odo ko landi ko gorko yumma makko no faala hertinan demo galle hebe soodi leydi dan galle ton e der danugol galle den kanko mo jaa e wallitibe mo jogi jaajiraa jaajiraa makko on feewiraali be yangi ke han fiyo artu talawol peewal kono fayda be hippali mo jombano jonno yumma kono faala windude ndin ndun suudu don e leydi ndin e inde makko kanko maana kon to yokku golmo eske no dagi dagaki dagaki kaneddo hertina bibbe mudum e dokkal ko wayi wono non ko duudiri non har bibbe luttube hebaabe dengandi bashir ben nu'man o arno kanla do sallallahu alaihi wa sallam o wi nelado mido fala wadde ma sede wonde mi okki o do nu'man o do jardin ankarijo nelado maki ko ortu marda biddo o ino o la marbi be hobbe go o wi ben don fu a warani be sifa ko waranda o do kon o ino o waye o inni ashhadu ala hadha ghairi ma la tushidu ala jawri o wi dun do sedin dun goddo go haranami riwaya go wi ta sedinan tonye do ko tonye idan narai o hana wadde dun sitai ko piho to sokoy ellala biddo hato yinde o wadanama dun don piyo to ko kono ko jandi kon fotaka e buddu dinede wa billahi tawfiq.